Deftere annabi Isaya e nder ɗowdi jaɓɓindi en ndaari daga suurawol go'o yaago suurawol 34. E nder suuraaji ɗin en nji'i annabaaku ɗum annabi Isaya waɗi ɗum hammunde e kiita dow Urusalima e ardiiɓe leydi Israa'ila ganyuɓe ko Allah wi'i o hiitortoɓe yimɓe Asiriya e leydi Baabila laamiiɓe Israa'ila ɓe do'eteeɓe nder kiita Allah. E nder suurawol 39 en nji'i no ngol timminiri e annabaaku do'ere Urusalima ɓiɓɓe leydi Israa'ila fuu no jarateeɓe leydi massungaku gaɗa duuɓi 100. ɗum annabaaku Isaya annabaaku ɗum heewi kammunde mawnde nde Isaya hokkiɓe waato Urusalima kesum ɗum senay Urusalima ɗum laato laamu Allah to woni laamu ɗum bo ɗum keɓoto ɗum e laawol kisnowo laamiiɗo leƴƴi duuniyaaru fuu ɗi njooɗoto jam. E nder suurawol 40 en nji'ay kammunde nde'e e yeɓre arandeere daga suurawol 40 yaagi suurawol 43 ɓe puɗɗiri e andinki dow hammunde e waltaaki ɓernde Israa'ila. Yimɓe ɓe mbi'aama maccungaaku ngu ɓe ngaɗata nder leydi Baabila ngam hakke ɓiɓɓe Israa'ila ɗum maageteeɗum jamanu kesum no fuɗɗay ɓe fuu ɓiɓɓe Israa'ila ɓe so'oyto leydi maɓɓe nder Urusalima to Allah maɓɓe tawete e ɗo no tabbitinay laamu maako leƴƴi duuniyaaru fuu no nji'ay teddungal Allah e ɗo sey ndaroɗen nji'en no ɗum fuɗɗiri andinki ki'i ɗum waddanay en nyumo noy ɗum fuu ɗum waɗorto hononde moy nanete e nder kammunde nde'e ko annabiijo o yiɗi wi'iki nder suuraaji ɗi e woodi goɗɗo neɗɗo o waroyay ɓaawo maccungaaku maɓɓe ko mbi'aymi woni e sarel ngel Ezara e Nehemaya amma e sarel ngel Isaya maayi o waɗi duuɓi 150 gannoɗo annabaaku dow ɗum e woodi woɓɓe ɗuuɗɓe e ɓe nyuma kanko Isaya e mo meta gam hoore maako amma e mo waɗa annabaaku maako ɗum waɗi duuɓi 200 ko ɗum heeɓa e mo meta dow goɗɗum ko waroyta fuu e non deftere Isaya e nde hokka en goɗɗum ko keɓteten ko bangoyta ɗo yeeso e nder suurawol 3 yaaki 29 e 30 ɗum wi'ino en ardiiɓe ɓiɓɓe Israa'ila nganyi Isaya o windi ɗum o waɗi ɗum nder haatimiire o resi ɗum nder laral taggetengal ɗum ko o windi fuu e ɗum meta dow kiita e kammunde ngam ɗum laato sayda dow kiita ngarayka goɗɗe balɗe ɗo yeeso waala fina Isaya maayi e mo renti annabaaku ɗum Allah waddannomo sai siptora daga suurawol 1 yaaki 34 ɗum siryaama ngam ɗum holla en annabaaku annabi Isaya e kiita ka Allah waɗi hoccuki ɓiɓɓe Israa'ila yaaki leydi massungaku annabaaku ɗum goonga gaɗa yaaki maɓɓe leydi massungaku ɗum heewi tokkuɓe ekkitinol annabi Isaya ɓe jogake boliinde nder ɓerɗe maɓɓe e nder bindi ɗum windi e ɓe njangito ɗum ko nde ngam kammunde maɓɓe e nder balɗe maɓɓe to en ndaari deftere nde annabi Isaya e mo meta dow fiigo nder boliiɗe maako ɗe o wi'ata fuu ekkitotoɓe wolde Allah les maako e ɓe njogii kammunde ngam leƴƴi duuniyaaru garayɗi to en ndaariɗi faa yaaki timmoode ko moy no heɓtay suuraaji ɗi e ɗi meta dow kammunde garaynde annabaaku annabi Isaya no heɓay non no Allah waɗanimo alkawal annabaaku gam kammunde dow ɓiɓɓe Israa'ila maccuɓe Allah gaɗa ɓe paami kiita Allah e moƴƴere maako ɓe puɗɗay hokkuki habaru to goɗɗi leƴƴi dow Allah goongaajo ɗum bo ɗum heɓaaki maymako ɓiɓɓe Israa'ila kokka habaru ɗum to goɗɗi leƴƴi sai ɓe ngaɗi ka metitaaki e ɓe kuɗto dow Allah e ɓe mbi'a Allah ma nanataɓe o wannaaki e wannaare meɗen goonga ɗum woni wala maako o andi dow meɗen maccungaaku ngu ɓe ngaɗi nder leydi Baabila hoolaare ɓiɓɓe Israa'ila dow Allah re'i ko mbi'aymi ɗo woni e ɓe mbi'a ɗum gaɗoto ɗum ɓe mbi'a Allah wala baawɗe nder suuraaji ɗi daga suurawol 41 faa yaaki ngol 42 en nji'ay bono ɗum foondayɓe Allah e notano seko maɓɓe e dow iri ɗe boliiɗe e arande sai o wi'i hoccukiɓe yaaru leydi Baabila naano Allah yeggitaniɓe amma non o siryori ɗum ngam o holla kiita maako gam hakke maɓɓe ɗiɗaɓum ɗum gam ɓiɓɓe Israa'ila Allah ummini leydi Paasha ndi nyaama leydi Baabila e konu gam e do'ere leydi Baabila leydi Paasa ummoto laamiiɗo Jairus Israa'ilan ko en ji'ay baawɗe Allah
e kuugal maako e laawol maccuɗo maako e andinki leƴƴi duniyaaru moy woni Allah. E timmoode nder suurawol 43 en jiyay ɓiɓɓe Israa'iila faa jooni e ɓe sa'tini hoore, non no maaminaaɓe maɓɓe mbaɗuno. Ngam non sey Allah do'iɓe e maccuɗo maako, fuu e non Allah yeggitanaayi kuugal maako ngal barkiɗinki leƴƴi duniyaaru. Sey annabiijo on wi'i Allah waɗay goɗɗum kesum ngam o maaga saɗɗum ɗum no yaharay en to suurawol gongol ɗo yeeso 44 yaaki 55. E ɗo en anday goɗɗo maccuɗo Allah o waroyay ngam o hebbina kuugal Allah, o waɗay ko salori ɓiɓɓe Israa'iila. Allah hokki maccuɗo on teddungal nga'al, o lilimo ngam kuugal ngal e arande de o rimɗina ɓiɓɓe Israa'iila, o wartira ɓerɗe maɓɓe to Allah. Ɗiɗaɓum ɓe ngarta jayngol Allah to leƴƴi duniyaaru koriiɗi. En andinaama massuɗo o heɓi bawɗe maako daga to ruuhu Allah, o wadda habaru belɗum e laamu Allah dow kooɗi e leƴƴi. Ɗum habaru kisnoowo laamiiɗo mo njiinoɗen nder suurawol 9 yaaki 11 yaaki 11. En mbaawey ɗo no massuɗo Allah wartirta laamu Allah, o ganyeteeɗo o piye e timmoode ma yimɓe maako mbaraymo. Goonga ɗum woni ɓe ngullotomo ɓe mbaramo maayde nde o maayata e mbattudi meɗen ngam hakke yimɓe. Annabiijo wi'i maccuɗo o bareteeɗo, o laatoto sakkiri ngam rimɗinki yimɓe daga hallende e wanyuki ko Allah yiɗi. Gaɗa maajum maayde maako nde wari nder yawɗaare, maccuɗo o ummitake daga maayde. Eɗen nana bo e laawol maayde maako o maɓɓitani en aadilaaku Allah. Ko o wi'ata ɗo woni o rimɗini en, o wartiri sumpo meɗen e Allah. E yeɓre nde timminiri nder laabi 2 yimɓe no no'otorto maccuɗo woɓɓe no lestinay ko'e maɓɓe, ɓe nganya hakkeji maɓɓe, ɓe njaɓɓo massuɗo Allah nder ɓerɗe maɓɓe. Ɗum noddira yimɓe ɓe massuɓe Allah e awre Allah siftore awre seninde nde ɗum metuno nder suurawol 9. Ɗum iri ɓeye kamɓe keɓata barka Allah. Iɓoyɗum to kisnowo laamiiɗo, ɗon ma e woodi woɓɓe e ɗum noddira ɓe halluɓe ɓe nganyi maccuɗo Allah e kuugal maako. Kanjum yaharata en to timmoode yeɓre nde'e. En njahay nder suuraaji 59 yaagi suurawol 59. E ɗon en jiyay no massuɗo on ronirta laamu Allah. Suuraaji ɗi belɗi, ɗi siryaama no haani. Suuraaji ɗi mburtini hoore haala deftere nde'e nder kooɗiye suuraaji 3 ɗi siryaama nder belɗum e ɗi tindina baawɗe ruuhu Allah e massuɗo maako e no andinirta habaru belɗum ɗum laamu Allah to yimɓe ɓe ngalana e mo tabbitinana en alkawalji ɗi Allah waɗi hokkuki habaru laamu Allah to yimɓe ɓe ngalana. Ɗon ma e mo tabbitinana en alkawalji gaɗanoɗi fuu nder suuraaji arandeji ɗi keɓay. Urusalima kesum to massuɗo Allah jooɗoto ɗum laatoto wigeere nde aadilaaku Allah e moƴƴere maako e barkaaji maako ɗi mburtoto daga nder kooɗi leƴƴi ɗi duniyaaru e nder jimi bindaaɗi ɗi e woodi do'aaje 2 juutuɗe ɗe mbi'aama ɗum fuɗɗiti ɗum wi'iɗe. E ɗon maccuɗo on o tuubi dow hakkeji ɓiɓɓe Israa'iila, o nani nawɗum hallende waɗaande nder Urusalima. En njiya ɗum to gonɗen fuu nder duniyaaru. Ngam non sai o tori Allah o yaafooɓe, kanjum woni laamu Allah. Allah waray nder duniyaaru ndu non no o jooɗori ton e dow. E ɗo ko ndu e wuttudu nder do'aaje ɗe ɗum windirama nder jimi e ɗum holla timmoode maccuɗo e no o timminirta hallende e nganyandi. Allah wi'i o wartiray aadilaaku maako dow duniyaaru ndu hallende no re'ay yittaare e mawninci gunkiji ɗum fuu ɗum re'ay ɗum tawataake har abada. Amma massuɗo o lestinɗo hoore yeeso Allah, o tuubi ngam hakkeji yimɓe maako. Ngam non hakke ɗum yaafaama. Ɓe ndonay Urusalima kesum non no ɗum hollira nder tagdi kehri e ɗon maayde wala, torra wala, ɗum fuu ɗum ittaama har abada. Ɗum waddi en re'erde deftere nde'e e nder duniyaaru laamu Allah kesum. Yimɓe nder leƴƴi duniyaaru fuu no kumpiteteɓe ɓe ngara ɓe tawa maccuɗo maako, ɓe natta alkawal iyaalu Allah, ko moye anday taguɗo ɗum e dimɗinɗomo deftere nde annabi Isaya nde timminiri e wahayu mawɗum no Allah hebbinirta alkawal maako e laawol torra maccuɗo laamiiɗo. Allah tagani hoore maako iyaalu kesum nder alkawal
ngal o waadi e leƴƴi duniyaaru fuu. Rentuɓe nder kammunde, nde moƴƴere Allah ɗum wartire ko ɗume tagdi kehri to laamu Allah jooɗoto. Nder duniyaaru ndu'u no ɗum woni e ton dow, hammunde nde'e nde mawnde nder deftere annabi Isaya.